Bab 325, Riyadu Salihin, anna e haɗugol an qawlil insan, e nde neɗɗo wiyata mo pirma, e min toɓinirama ndiyam bi naw'i kada, sabu none ɗum ɗo, ɗum ɗo mois de août turu ndun ko kayru yarni men ɗo, mois de août ko kayru okkori men ndiyam, ma ko komin waɗi hunde kaari kon, ɗum fof woltake. An Zaid bun Khalid radiyallahu anhu, qala wi, salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nelaɗo Allah on julni men salatu subuhi, julde subaka, bi Hudaybiyya, ka Hudaybi, fi ithri sama'in, batte ndiyam no saaƴi helti joni, kanat latinoɗam min al-layli, jemma no waɗi saaƴi. Falamma sarafa, ɓa o woncitike, o yiilike, o fewtiti, aqbala, o fewtiti ala nasi, yimɓe ɓen. Fa qala wi, hal tadrun, est-ce que hiɗon andi madha qala rabbukum, kon ɗum joomi mon wi'i? Qala ɓe wi, Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala o wi, qala Allah daali, asbaha min ibadi, weeti immorde jeyaɓe am ɓen, weeti e maɓɓe hande mu'minun bi, gomɗinɗo lan, hoolilan, wa kafirun, e yedduɗo lan. Fa amma man qala, amma kala wiɗo mutirna bi fadlillahi wa rahmati, min saƴinirama ndiyam sabu ɓural Allah e yurmede makko, fa dhalika mu'minun bi, on ɗon ko gomɗinɗo lan. E kafirun bil kawakibi, bil kawkabi, yedduɗo ko wiyete kon koode, wonde ko koode saƴinta, ko rimarde, ko nisani, ko ɗum ɗo. Wa amma man qala, amma kala wiɗo mutirna, en saƴinanama ndiyam bi naw'i kada wa kada, sabu none ɗum ɗo, ɗum ɗo ko mois de août, ko nisani, ko rimarde. Fa dhalika, on ɗon kafirun bi, ko yedduɗo lan, mu'minu bil kawkabi, gomɗini koode ɗen. Muttafaqun alayhi. Wa samaa huna, asama ko fanda kon ɗo, al mataru, ko ndiyam saƴuɗam ɗam. Wallahu a'la wa a'lamu.